Caggal nde njettuɗen Allah tabaraka wa taala, njuulɗen e Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, eɗen njetta wonɓe sababuuji ɓe. Mawlid woni mawlid ko jibineede Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Nulaaɗo Allah nde feeñno e aduna, juulɓe kala, maanaa nden arti, hitaande nde arti, lewru nden, ndun ɗon lewru arti, juulɓe ndenda mawnina Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mawlidi Nabi noon, sallallahu alayhi wa sallam, ko Allah adii mawninde mo. Kala jiɗɗo maanan mawnude, yo mawnin ko Allah mawnini. Nulaaɗo Allah ko Allah mawnini ɗum, sabi o wii hoore makko, o tagaama ko adii nde baam men Aadama tagete duuɓi 2000. On ɗo wii kadi, maanan mi tagaama ko mi annoore, baam men Aadama ena woni hakkunde ndiyam e ɓakkere, baynal maa'i wa tiini. Eyo, ɗum ɗon koko ɓooyi no feewi, ko ɗum tan woni minen ne min ñeemtina ɓennunooɓe ɓe, ko wayno Seydil Haaji Malik, ko wayno Ceerno Mamadou Bocar en, ko mbaɗatnoo ko, sa almuudo, sa yii ceerno ma na waɗa huunde, aan nene aɗa foti etaade ñeemtinde ɗum. 2005 burdu o fuɗɗi. Haa faade jooni, sa calculi ɗum, wonata ko duuɓi 20. On sahaa fof, kala hitaande arde, en mbaɗat burdu. Burdu o hikka fuɗɗaama kadi e bismillahi rahmani rahim. Yo Allah hokku en timminde kadi e alhamdulillahi rabbil alamina, ñande talaata paaɗo, inchallah. Ndeen woni uddugol burdu ngol, inchallah. Juulɓe fof ene nodda heen, kawra heen, kawra e moƴƴere Allah, kawra e moƴƴere Annabiijo o sallallahu alayhi wa sallam. No jinnaaɗo o wini, moƴƴuɓe ɓe fof mawnini Annabi sallallahu alayhi wa sallam. Enen kadi ko ɗum wuurti en heen. Haa o haali ceerno makko, Ceerno Mouhammad Bokara Tokaram, o wi: "Hubbu nabi barani, fal hubbu lil hibbi yabri, fa laysa indi dawahu siwahu mimma sa yabri." Kon, alay sago mawninen Annabi sallallahu alayhi wa sallam, ɗum woni ko nafata en aduna men, ɗum woni ko nafata en laakara men. Yo Allah naftu en e barke Annabiijo o sallallahu alayhi wa sallam. Ɗo ara ko galle Ceerno Mouhammadul Mouhtar Sy, almuudo Ceerno Mouhammad Bokar, ɗo Guédiawaye, marché Sam, quartier Cheikh Kébé. Leegal ngal ko noon wiyetee, Mboddu 4. Ɗo kadi min mbaɗata mawlud o le 4 septembre, hawrata ko alkamis men paaɗo o. Yo Allah tawnu en mawlud o, barki Sayyidil Wujudi sallallahu alayhi wa sallam, barke Allah e moƴƴude, barki deftere Allah nde e teddude. Yo Allah mawnin en, mawnina juulɓe fof. Hubbun nabi barani, fal hubbu lil hibbi yabri, falaysa indi dawahu siwahu mimma sayabri. Hadha la shay'un ujabun, da'un dawa'un la amri. Hubbun nabi barani, fal hubbu lil hibbi yabri.